الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن لهديه مقتفى. بندراب جول بان شلمنا من دعونا من ياغنا من المجال شميني دندانغ البندراب يفف كونا المكوين غري درس من مغاد وده النفحات الربانية en ɓennino halaqaji jondi yaltinde rawafidoji ɗi e nder islam dendangal julɗum mbo wonani e dina maɓɓe kaɓe mbaɗi fabirkeka hande jeheten kadi ko holnokkude ko yaltinde sufiyankoɓe e nder islam darsuji ɗi mbaɗan ɗen wonde yaltinde ɓe dendangal julɓo wonani ɗum koɓe goni mum ko ɗum sufiyankoɓe naati hen kono kadi garten kadi ɗo ɓe kalata inɗe sufiyankoɓe wonde wona julɓe ko yaltuɓe e nder islam ala foof e bone mboɓe pawani ɓeɗo sufiyankoɓe bandiraɓe addani men wiide enen mbaɗa ndeɗon hunde de gati en jii ko ɓuuri hewde saba iyankoɓeɓe ɓe keeyi ko moolade immborade sufiyankoɓe surtout tijjaniyankoɓe ko toon ɓe keeyi moolade ko toon ɓe keeyi mogginade a faami ɗen mbi wonde gare enen fo eken gotum garen ndenden ko yidde ahlul bayti alayhimussalam alors ke koɓe kala ɗon koko posone bonɗo holko suuɗi lesto suuɗi lestode ko yaltinde islam sahabaɓe suuɗi lestode ko yaltinde sufiyankoɓe koye munen kadi nder islam holko waɗi ɗum de gaɗi o rawafiduji koɓe gone mum koɓe peññinanta ɗum hay goto sona tan ɓe naato nder suudu ɓe gartira ko fati e ridoji ɓe kalnoma ɗum koɓe gone mum ko sona tan joni eo affaire zaman o hunde nde udditima defte mabɓe ɗe kadi batti heɓede nokkuji foof ɗum waɗi ko surtiɓe ko eyi ɗum waɗi ko surtiɓe ko sona ndeɗo hunde ɗiɗo rawafiduji ko wiite tuqiya ɗum tan woni koɓe gollirata idan gaɗaten inchallah ko hollude immora rawafiduji ɗi eɓe jaltini dendagal sufiyanke e nder islam caggande ɓe jaltini dendagal sufiyanke e nder islam holno dagonorto rafidiyanke nde wiyata wonde kañumen wawi wonde tijjanenke bandiraɓe an tijjanenke a famide cheikhu tijjani rahimahullah kanko woni gadduɗo ko fati gollo lawol kanko woni hoorejo lawol ngol kanko woni ceerno lawol ngol joni noon kanko oɗo o wona juuɗo tomato ko keefere ko jaltuɗo islam tomato caggal ndeɗo hunde kadi mbiya wonde an aɗa nanga lawol makko ngol eyi hollum aɗa nanga lawol makko ngol alors que en réalité piɗɗa wonde kadi ko keefere joni holno mbiyata kadi ko keefere kadi wutto kadi taga lawol makko ngol kadi nanguɗa kadi bandira ɗum ko hunde hawnide kodi idan ko gollo molirgol gello molirguel gello molirguel a fami de gellude jiɗɗen dajjidde inchallah ma e mbaɗen kam halaqaji jonɗi haso wona jeeɗiɗi walla jeeta walla sappo ni ga a fami de immborade yaltinɗiɗo rawafiduji sufiyankoɓe e nder islam bandiraɓe ko adi enen gara toon inchallah enen mbawi joofade seeɗa cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullah ɗum ko haali immorade sufiyankoɓe ɗum woni ko wiite nunɗal ko eyi ko wiite nunɗal ko ɗum woni ko cheikhul islam haalatɗo immorade e sufiyankoɓe ko ma e gaɗa hen joni cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullah e nder majmuu lfatawa o yi wonde fa daifatun dhammati sufiya waltasawuf o yi wonde ne woode fedde ñingɓe sufiyankagal ñingi kadi sufiyankoɓe ɓe ñingi sufiyankoɓe ɓe ñingi kadi sufiyankagal ɗum ko rawafiduji ɗi ma e garo e ndeɗo hunde kolle wonde chiyankoɓeɓe eɓe karmini inde sufiyankagal ga haala haala kam sufiyankoɓeɓe inde nde hoolmu ko hunde harmude to chiyankoɓe toon hono garirten ɓanginde hunde nde ni cheikhul islam wi ene woode fedde ñingɓe sufiyankagal ɓe ñingi kadi a famine sufiyankoɓe wa qalu ɓe mbi innahum mubtadiuna sufiyankoɓe koɓe bidiyankoɓe kharijuna yaltuɓe ani sunnati e ga sunna wa nuqila an daifa eggama e ga fedde kadi minal a imma immorade immeɓeɓe fi dhalika e ndeɗo hunde minal kalami immorade haala ma huwa marufun ɗum ko hunde andane wa tabiahum jokke maɓe ala dhalika e ndeɗo hunde dawaif pelle min ahlil fiqhi e donken fiqhu wal kalami e haala wa daifatun e woode fedde kadi golat nden bewi fihime sufiyankoɓe waddauɓe nodditima annahum no sufiyankoɓe afdalu lhalqi eɓe ɓuuri tagorde boob wa akmaluhum oɓe ɓuuri tagorde foof timmude kadi bada l'anbiyai caggal annabaɓe
hon ɗeɗo pelle ɗiɗi woni koɓe mbi fedde wotere nde nden wiiteon suufiyankoɓe koɓe yaltuɓe ga sunna haalaɓe ceer ɓe ñingi suufiyankoɓe ñingi ka suufiyankaka ɓe jaltinimi ko faati e sunna fedde wonde ari ala ɓeeɗo hay ɓe ndiwi wonde e sunna ka ɓeeɗo ɓuuri timmude ɓuuri moƴƴude a fama e tagore allah nde pop caggal annabaɓe holko cheikhul islam wi o wonde wakila dorafay o yi wonde ɗeɗo ceeɓe ɗiɗi pop won ɗeɗo pelle ɗiɗi pop wii wonde suufiyankoɓe koɓe bidiyankoɓe koɓe yaltuɓe ga sunna e fedde wino wonde kamɓe ɓuuri tagore nde pop caggal annabaɓe wonde هذه الأمور ذميم دارو هون كو هون نيغان كو غيد نيغاد فوكو غيد نيغاد بيتو بانتينيما بيغا غاد بانتيني وي وند سوف سوفي انكو بو يالتوبي امراد اي سنن حالابي تشير بين كو فانتيني وي بي كاتن سوفي انكو بولي دندانغال تاغور نا تشغال انبا بين كاتي كو فانتيني جون نون شيخ الاسلام حالنا امي هول كو وني هين غونغا مي غاندا وي وند والصواب كو وني صواب هوني غون كوتان انهم سوفي انكو بي مجتهدون كو بي تنيبي في طاعه الله دفتر الله كما اجتهد غيرهم honono tinnori tana maɓɓe min ahli ta'atillahi imborade e dunki en ɗoftare allah fa fihimu sabiqul muqarrab bihasabi ijtihadihi ene suufiyankoɓe gaditiɗo ko fate moƴƴere ɓalliɗo ɓallinaɗo allah saabu fodde ijtihad mum bihasabi fodde ijtihadihi ijtihad makko a famide wa fihim ene mabɓe almuqtasid kakkiɗiniɗo alladi huwa min ahlil yamin o omo ja e dunki en ñaamo wa fi kundin woni e kala minassinfayni e ɗeɗo pecce ɗiɗi a famide man qadi woni e ɓallinaɓe woni suufiyanko ɓallina woni yimɓe mawɓe hono abdoulqadir jeylani en e ko nande ɓeɗon yimɓe mawɓe junaydi en e ko nande ɓeɗon a famide rahmatullahi alayhim woni ɓeɗon ko honnoon kadi hakkiɗiniɓe woni ɓeɗo ɗiɗi pop man qadi yejitahid ombo ene waɗa ijtihad fa yuhdi jomum pura a famide neɗɗo wiyede wonde kaari juumi firtano wonde ko woni mum ko wona gonga wiyede wonde o juumi firta wonde ko woni mum ko gonga so laati mo ala e gonga fes wiyete ko wonde o juumi non firauna jo wiyete firauna juumiɗo ala wono firauna ko woni mum koko barɗe a famide wa fihim ene mabɓe kadi kamɓe suufiyankoɓeɓe man yusnibe ombo ene bakkotina fo yatuba jomum tuuba aw la yatuba walla jomum tuubatani wamen oyi wonde wa minal muntasibina ene jeeya noon e askitiniɓe ileyhim e suufiyankoɓe man huwa dhalimun li nafsihi taw jomum ngo toñƴo hoore mum asun li rabbihi taw ko lundiɗo joom mum ene mabɓe fof ene mabɓe a famide ɓallinaɗo allah ne hen yettiɓe allah ne hen waliyaɓe allah ne hen yiɗaɓe ɗo allah ɗo ne hen hakkiɗiniɓe ne hen ko honno kata woofoɓe allah lunditoɓe allah ne hen tuuboɓe ne hen gaɓe tuubatan hen hono heddiɓe mbayni tan a famide o yi afa idan ko ni woni suufiyankaka ɓe fof ene mabɓe a famide neɗɗo wiita wonde ne yaltinaɓe kam fof ko fati in morade nder islam wonde waqadi gonɗi intasaba askitinima ileyhime suufiyankoɓe ɗawa'if pelle min ahlil bida'i e dunkien bida wa zandaka e zindiqiyankoɓe woni suuɗɓe ko fate keferaga peññina ko fati islam walakin kono inda almuhaqiqina to muhaqiquunen to a famide min ahli tasawuf imraɗe donki en tasawuf en ɓe hono junaydi ene ko nande mabɓe leysu minhum ɓeɗo bidiyankoɓe zindiqiyankoɓeɓe ɓe jeyaka suufiyankagal ka ngal suufiyankagal wonani sona quran e sunna kala ko yalti quran e sunna fo ɗum suufiyankagal koko woɗɗitindeɗo hon idan so tawi neɗɗo addi hunde ko jeyaka suufiyankagal koko ruttinte dow jomum wona suufiyankagal ngal hooremum bonnete ala ko watta hen ko jeyaka hen ko ɗum woni ko bonnete ko wona kalngal lasli maggal hoore maggal kal hallaji mathalan hono hallaji afa hono hallaji hol en suufiyankoɓe yaltinde hallaji ha laaɓe ceer immorade suufiyankagal wona mabɓe kadi nanu hallaji kadi suufiyankagal wonde fa inna acthar saabu ko ɓuuri hewde mashayikhi tariq immorade seeremɓe lawolngol seeren suufiyankoɓe ankaruhu ɓe jeddimo oɗo hallaji wa akhrajuhu ɓe jaltinimo ani tariq immorade e ga lawol suufiyankagal ngal mithlul junaydi hono junaydi ibni mouhammad seyidi ta'ifa honono junaydi junaydi yaltini oɗo hallaji nder suufiyankoɓe wa gayri he tana makko imira suufiyankoɓe ɓe kolli hallaji jeyake mabɓe kama dakara dhalika honono jangtiri ɗum alcheikhu abou abdirrahman alsulami fi tabaqati sufiya e deftere wiiteni wa dakarahul hafidu jangtiri ɗum kadi hafidu aboubacrini l khadib o kadi jangtima hunde fi tarikh imra tarikh bagdad fa hada aslu tasawuf ɗum woni lasli suufiyankagal o kalɗen ɗo ko ɗum lasli suufiyankagal fof ene hen a famide idan mbaɗo hunde koni way
فامن عند بين بيتهم كون هدي بين بيني سلالة من نبدأ الدين كفاتي غدري غدر ندي كون من رشته كون وانا إلّا سلي صوفي عن كان قال هرمون هو ندي يوانيته سلالة مشغل لكل ندي هو ندي إمبرار النون دل كفاتي صوفي عن كوب وانا اللي بيني كم بفونو بفترنا وانا كده كم يمكن بنش نوع ما وند كم بريم بفوف على إن كك نور حكون ما بأفهم حكون دون دارو دا أفهم ده إن وارد ما مجتهدون إن ما بدوف صوب دوف تي بالله تني بكفارة دول الله بلنا بالله سبحانه وتعالى أفهم ده إن ما بكاد جوما بترامبيلو إن ما بكاد أفهم ده بكوتينو بتوب إن ما بكاد بكوتينو بتاب بتوب فوف سأني هن أفهم إذن كوني وان أفهم ده كفارة نو دال إمرار دن دانغال فت وانا صوفي عن كارغال هلا دن دانغال فل كدي ده كوني باي سنا روافضوج كمان نيم باي بينكم جاتين ko imani islam e shi'a an ko be kambe ngelti ko mab islam gasfe inna ma yalti sahaba islam lan kan ngelti hormo islam e ngartenen e bendirabe joni ngaren imborade e yalti ndrawa fi boji di sufiyan ko be pop e der islam e hawna de yurminade jawon ndrawa fi boji di be ke ko e molade e takkade e kolade imborade sufiyan ko be sirtu bilen tijjani en ko be alors que di rawa fi duuji ko intérêt mabbe tan be dewi ala fof ko be gonnirton sona yaltinde dendangal tijjani yanki e der islam wona na joomun e rafidiyan kagal woni mungal du won hay ayita hay nokku afamide tijjani yanki yaltina rafidiyan kagal e rafdu muno ko adda on imboraade e sunna ala buri heewde e jaalade ko jiida ko tijjenen koobe ebe njalta imboraade e sunna ebe nanga ko faatera fadiyan kakal wonno ko be humtiraabe ko be funtiraabe yidde ahlul bayt alayhi musallam kamen kade ebe jidde ahlul bayt staylaade mo bangal yidde ahlul bayt dum be jibina be tayidon huunde fuutange halnataake yidde ahlul bayt kamen kade e puntiraabe komtira holu ko yidde ahlul bayt salaati ma yidi nangude dungu hokkudum ko yidde ko ko tankere nokkata sa hokkirum ko faate tankere e ko nande hen tan nangan tankere sikka ko ko hebi taw ko ko heba taw tankere won ton kollum woni ton ko wiite wande ko sey nangi tan gasi ka bandal idan ko ni be bandori ko buri heewude imbra tijjenen ko be alors que e be njaltima an islam ko be kalnata ma deedo wono tuqiyya dum ko huune daginto rawafido yito may ngar fo banginen huunde insha allah o do dars bandirabe ndoko ar-risalatul 12 fi ar-radd 'ala as-sufiyya wadin ko hurrul 'amili or hurrul 'amili bandirabe ko neddo ganda no fe defter wiitene wasailu shi'a ko kanko wadi deron defter ko gandu buttoto mabbito ko gandu buttoto mabbito ayino imam malik woni gandu to men gani afamile kanko buri wande gandu to mabbito hon imbra oodo biiter hurrul 'amili bandirabe kanko ni baddo oodo risala pour ruttur ko faade sufiyan ko wana kanko tan gadi windi pour ruttur sufiyan ko ala sufiyan ko be rawafiduji kewde bindi pour ruttude sufiyan ko be hono no ngarisen halirde imbra de don deftini e tena hawnade kambe be gaddata be pefindi ko hadithaji do nelado alla be pefine hadithaji do ahlul bayt alayhi wassalam pour yaltinde e der islam dendangal sufiyan ki bandiral e hawnade e kadi wana ko wona e der dendangal deftere ko jangitin ala ko nokkuji tan woni hen dum tan woni ko buri himmuri ko cuborden enen kaldo ko faate bandiraabe haa en baawa reentaade o do rafdu be gande ngallo rafidiyan kaagal ko diina nafikaagal wona nafikaagal ko huune dagin to mabbito cuuda ko gonda e mum ko baasa finnyinti yimbe haa benen ko ganda ga wobe nto ko ganda ga holon mafdule mafdule na huune ganda hen faa ko yimbe tan wadaabe gine en tanen dobe gasi faamide sona tan ko wadde deba ser ser ko en yi hen huune de anda sona huune be ganda hen odo rafidiyan ke biitero hurrul aamini o wi albabul awwal afamile damal garawadi ngal wana kangal fogari jangatena afamile jiddan tan ko subade nokkuji pour hollude wande afamile di rawafiduji hono bay hutaade imborade dendangal julu surtout soufianke bandirabe no ngarteten hen hun ni ngarteten henni o yewande damal garawani ngal fi ibdalihi bonnugol an nisbati wa dhammiha ko bonnugol ko pobbitugol an nisba gaskitinangal woni askitinade soufian kagal eh o yi kanko holum o yidi ko bonnudo ko holum askitinade soufian kagal wa dhammiha e nyingol soufian kagal no fotir non
wata rafidi yanke arabi wanda ala be paniti ko be do sufi yanke ala sel sufi san bismillah ma o jujam de sal sufi wiide wanda be paniti ko be sufi yanko wana be garan sal sufi san su o jujam de jitti mama tan a famide namda ni mora mo ngara mema o jujidi kambe be jitti nan hay sufi yanko goto hono ngartini haldu hunde ni imborade e defte mabbe bandirabe bawa yidduru kaydi o wanda o yidi ko dajjidde ko yide askitina de sufyan kaga sellata ko huni de sellani wa dhammiha nyingdum holko firti hurul aamini holko firti nyingde sufyan kaga holko firti bonnude askitina de sufyan kaga o bi maana adami jawaz lintisab ad-din as-suf o wande waze dagade askitina de diyan kew as-suf e kasaji woni sufyan kaga waze dagade askitina de din yankal ka julu be wona askino sufiyan kagal o dum hunde sellata wa ahlihi ko honnon e dunken sufiyan ko aha tijjana ko holto be gaskitini e sheikh tijjani sellata gaskitinda e sufiyan kagal wana yinde sufiyan ko kom tijjana ke sellata sellata shi'an ko huni harmoni ko bakkar ke bataye honno ardata kanko hormago mo holle mi wonde ko bakkar woni ni moli allah o wonde wayadullu ala dhalika in tinire nedo hun 12 wajhan jese sappo didi yeso o mo dajjitir dum ko fada sufiyan kagal bandira o wonde al awwal garoni wengel adamu dhuhuri dalala ko wazgol feñgol dalillaaje hujjaaje shar'iyya shariyan keji ala wujube waddugol hadhihi nisba e askitina le sufiyan kagal o wonde feñana hayno ko dalil shariyan kew kene waddina askitina sufiyan kagal kama yad'una hun sufiyan ko be noddi tortoni wala ala istihbabha wana kadi edo yideede huunde warujhaniha edicchudi kadi huunde bal sotti imade ka wala ala jawaziha wana kadi edagaade huunde hay dalil mun hay nokko arani bandata to shi'an ko be no be birini ma akawniha wondude elataade sufiyan kaagal gal be kaalata gal min muhimmatid diniyya ko gede kimmude ko faati e diina lima yatarattabu alayha edum kone reggondire e dow mun min al ahkamil kulliyya imrar e nyaawoje fof yankeje wali i'tiqadatil usuliyya ko honno kadi e pible poble yankeje on pible lasli yankeje al mubayina ciertudi li i'tiqadil imamiyya e pible imam yankoje ay sufiyan kagal ebe jogi ton ko faate pible de ko usuliyan koje ko honno pible de kadi edi cierte pible imam yankoje enen gani kalmo fimde mun serde fimde imam en jomugo kefeto rawafidoji to o wona fa kayfa jaza lahum holno fo dagunor to beero sufiyan koobe ay yantasibu hada lintisab de be gaskitin to imurad e gallo gaskitinal woni sufiyan kagal wayufarri'u e be cetdina woni e badan hen cete a famide woni be cierna alayhi dawmun ma yalzamuhu dum kene waddina e dawmun a famide wayad'u wujubuhu e be noddito holum e waddade huunde a famide e waddade e huunde kambe sufiyan koobe min ghayri hujjatin ko alla hujj wala dalil ko alla dalil holu dagnor ro sufiyan koobe nedo hon idan nedo wor ko honde sellata tiagamo soggi yasu dimmije tatabije naybeje joybi ha e jeedo beju afa ha e jeedo beju wonde as-sabi'u afamide jeedo biwengel ijma'u jami'u shi'ati al-imamiyya ko hawrugol dendangal shi'an koobe imamiyan koobe hedo de hawrugol ko kawra wo ijma' don ko egganti men do hurru aamil rafidiyen ko do wi ko hawrugol dendanga shi'an ko be imam yan ko be wattifaqil firaqatil 12iyya e fottugol pelle sappo yidire be woni jabbe imam sappo yidire bami imam ali hayti mahdi badal fabrike o ala tarki accugol hadhihi nisba e askitina sufyan kagal kam fo be kawri sellata neddo askitino imborade sufiyan kagal bandira shi'an ko be pop honno kadi wajitina biha e wodditare kadi sufiyan kagal wa mubayanati ahliha ko honno kadi hisdinate imborade sufiyan kagal
في زمن الأئمة هو اللي بام هو زمان إيم مبة وبعده اتشغل من إلى قريب من هذا الزمان ها بل لأور زمان محر عامل ونئمنه لم يكن أحد من الشيعة صوفيا أصلا ويوان فأي قوت إمبال الشيعة كوبة ونان صوفيا بمثل إيم مبة أفهمت ha yetti afamede imrad e zaman mo ko kan wa hurul aamil ha balli on zaman ha e gotuma meeda wonde sufiyanke ha e gotuma meeda wonde sufiyanke afami sabu har mudu hunde ko hunde har mudu wonde sufiyangal ko hunde har mudu askidina ko bakkat woni biida honno ardata no honno halirta menni kama yadhharu honno fiyirta liman tatabba on dewiniro كتب الحديث دفت حديثاج والرجال رجال وسمع الأخبار ونني كريكو فاتي حديثاج ما بيندي بل ستو إمارك لا يوجد تبتاك للتصوف ونن صوفيا كاغل وأهله إدنك صوفيا كوب في كتب الشيعة إدد الشيعة كوب وكلام الأئمة يهونن إهالا إيمة ذكر جنتاد إلا سنا بالذم إنينكو kaltu njiida e defte sufiyan ko e shi'an ko be kaltu njiida def shi'an ko be kali inde sufiyan kagal afamete inde sufiyan kagal ganda be ngoni ko hefru inde jom ko yaltini jom islam ko sayitan jang sufiyan ka ko nyingor don ayita imme mabbe wada fabrikebe hay e gote mabbe ayita hali sufiyan ko mojjala kala kaldo inde sufiyan ko ko yaltini islam honon ngardesen henni حديث هذا هو أدنى من ذلك. إمرار إيمان به إن الله يلتين كل صوفي عند الإسلام. إن الربان كوب يهود نبي كوب جيف نبي كوب يم بدوار جهنم من مولى الله. ويوان وقد صنفوا في الرد عليهم صوفي عن كوب. إميانهم شيع عن كوب. بنبل فيما دفت ها هي رتود إدو صوفي عن كوب. كتب دفت متعددة لم تد. أفهمي ذكروا بعضها. بجانب يوجي ماجي. imraade fahrasa afamide jantimde joge majji afamide kambe shi'an kobe wa qad naqala wonde gondi eggi al ijma'u minhum ijma'u woni kawranga sufi shi'an kobe ho e hisninade sufi an kobe e yaltinde sufi an kobe islam yoge mabbe eggi hanko faati ijma' jama'atun dental minal ajilla imraade mawbe yaati dhikru ba'dihim ma ar e jangtaade yoge mabbe insha Allah maw adno min kade ndedo deftere bandira shi'an kobe heewbe afamide dum ngeggata ijma'a kawranga shi'an kobe yaltinde sufi an kobe islam afamide bi way indine ko huuni harmun inde sufi an kagal tan ko huuni harmun to mabbe كانغو حر العامل ويوان دفا كيف جاز الآن لضعفاء الشيعة الخروج عن هذا الإجماع وعن طريقة أهل العصمة ويوان دو هل نداغ نرتو جوني هل فف نداغ نرتو جوني ولن دي لحب إرواف دوج دي يلتو دي ينغل لو هورغو الشيعة كوب ينغ دي صوفيان كاغل يلتين دندان صوفيان كندر إسلام honno kadi wa an tariqati ahli al-usma holno holno be birata e be jalta e la wol yimbe reena be woni ahlul bayt gari ahlul bayt be alayhi musallam to shi'an ko do be pefinde be bibbe bi faman mala ilayhim falaysa minna kala go nyide sufiyan kagal on jeyake am minin ahlul bayt idan jono be da yimbe lohbe be afami honno fadil achen ko honno kadi salmanen funtobe homtobe golliro ko faade tuqiyya ene cikka wonde ko faade sufiyan kagal ko honno kadi e rafdu en wayadu yadata wayno ko honno soko laati ha bami sasi a wadi hen ko faate e jeengi yahata wonde suman dum hala baccere ko honno rafidiyan kagal e sufiyan kagal faati o wadde qala ba'dul muhaqqiqina min mashayikhina al mu'asirin yoge muhaqqiqun imurade ya ale afamide be ngondi sere mabbe bi wandi i'lam andu anna hadha lisma nedo in wa hodum woni ismu tasawuf inde sufiyan kagal kana musta'mala hunde latum in gollirteno in diggirteno fi firqatin min al hukama izza'idina an as-sawab imborade pelde e horebe hohobe o nyibe e gagwan be ngon ha famide wadannobe huuni guldirannobe inde sufiyan kagal thumma rifti ba'dahum chaggal mabbe fi jama'atin dental min az-zanadiqah
إهافرة زنديق أوني شو لا كافر أقل تنين إسلام أويت زنديق إن مولي الله وأهل الخلاف إدون كان لوت نيران من أعداء آل محمد أنج سد كوري نلال أنج بهلم كوري نلال صلى الله عليه وسلم أي بلم دي صوفي أنقابك أنج كوري نلال بطلهم سأيهم جاب خليفة قال أبو بكر قال جاب خليفة قال أبو بكر وأنك غني هلال وغني أهل البيت تسأل أرمي فيه قال جد أبو بكر كو غني أهل البيت كو كافر كين كافر من أحبهما هون بيرني أبو بكر وعمر كافران كافر من أحبهما كو بهافر هاي جد بكر وكافر هون وني دفتر مابي ويتن بحار الظلمات نمولي الله أفهمي ده إذن دار ابن جن يصوفي أنكو بكو أنبي أهل البيت باتهم له أفهمي ده سبب بين كو غسكتني أهل السنة أسكتين تاكو أهل السنة سنة غني أهل البيت مابي هل قلت هون قال الحسن البصري هنا الحسن البصري وسفيان الثوري هنا سفيان الثوري أي ونحوهما يكون عند بيفوق عند أهل البيت نمول الله ثم جاء رفت أري في من جاء بعدهم بين أرب تشغل مب وسلك سبيلهم جوم ذي إلا بمبدي كالغزالي ولم يكن غزالي يا فاهم هنا إمام الغزالي رأس الناصبين ويقولون هاري الناصبين أي عند أهل البيت فهمي أول غزالي أقول هالج جن أهل البيت المولي الفرات بجني غزالي كان كوني هالج نواصي بوجدي ثم بده بل أجواتنا دفترون يوم حالا إن دم بده نواصي بوجي بوم حالو إن دم بده يبقى ناصبي ينك ثم بده قال أن جد أبو بكر وعمر هو ناصبي ينك قصدي ولا دكارا ويوند كم روافي بوجي بل فيم دفتر كه ودفر هيفر إن يالتين تسوفيان قبل الإسلام ويوان نذكر بعضها ان جانتو تان يوغي دفتر وانا كاني فوف نون دفتر اروانين الرد على الصوفيه للمحقق القمي دفتر ديميرن الرد على الصوفيه للمولى احمد بن محمد التوني اخو المولى عبد الله التوني صاحب الوافيه دفتر تدبيرن الرد على الصوفيه للمولى اسماعيل ابن محمد حسين المازندراني المشهور بالخواجوي دفتر نايبيرن الرد على الصوفية لسيد أعظم علي البنكوري دفتر جويبيرن الرد على الصوفية مستخرجا عن كتاب حديقة الشيعة للأردبيلي استخرجه بعض معاصره دفتر جيوبيرن الرد على الصوفية فارسي لبعض أمراء عصر فتح علي شاه وهو دفتر جيد بيرن الرد على الصوفية فارس نير وفارس ينقوار لبعض العلماء محمد رفيع التبريزي محمد رفيع التبريزي طبع عام أفامري الموجود توتين في مكتبة العالم الفاضل السيد مهدي الحسيني اللا زردي متوب إنكم دفتر جيت بيرن الرد على الصوفية للأمير محمد تقي الكشميري دفتر جيت بيرن الرد على الصوفية للمولى حسن ابن محمد علي اليزدي دفتر سب بيرن الرد على الصوفية للسيد دلدار علي المجاز من سيدنا بحر العلوم دفتر سبويغون الرد على الصوفية للحاج محمد رضي القزويني دفتر سبويغون الرد على الصوفية للمولى محمد الظاهر ابن حسين الشيرازي النجفي القمي دفتر سبويغون الرد على الصوفية للشيخ علي ابن المرزا فضل الله ما زندراني دفتر سبويغون الرد على الصوفية للسيد محمد علي ابن محمد مؤمن ضباي هو كان مفسر مبتون مفسر مول دفتر سبوي جويبيرن الرد على الصوفية فارس نيغل غورن فارس للسيد فاضل ابن سيد ماضي الهاشمي دفتر سبوي جيغوبيرن الرد على الصوفية للشيخ محمد ابن عبد علي القضيفي دفتر سبوي جيدبيرن الرد على الصوفية للمولى مطهر ابن محمد المعدادي فارس نيغر وفارس نيغر افون فارس انقوار دفتر سبوي جيدبيرن الرد على الصوفية فارس نيغر وفارس انقوار للمولى فتح الله المتخلص فتح الله
أفامري المتخلص عنوان أفامري وغيرها من الكتب المطبوعة والمخطوطة إخوانا إلى دفت نجد أن تؤدى إملا دفت دفت أفامري طبعاج دفت طبعاك بنراب ونين دارهون فوق هوت نفوق هولم كحال كل الصوفيان كوا سبوا إيجاد هذا دفتر وجان كيلو فوق هولم كيلتن دندنا الصوفيان إلى الإسلام باب كلا باب وان كل صوفيان باب وان فوق يلتن هن الإسلام إذن بنرى هن ما هو أن إن شاء الله ينون نعرف أفهم جاكن إمرأة أو رداس بارك الله فيكم.